Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe ayaw Piindi TV bisimilla mon roɓɓindu jandeli moɗon weltare min dañi huccidde mon e subaka kala ko wiide on tan dañde weltare huccidde mon oɗo subaka aljuma hande aljuma moƴƴo malaɗo goto fof salminama e inde ko noon manama e jettode serenɓe men jejjitaka hay lawol gotol calminama juurama berta juuɗe ñaga duwaw yuppa e Sénégal e aduna foof ha oɗo mbo rasuwa holluɗen caggal jaam dumo e nder leydi meɗen Sénégal e aduna fof aɗa andi bandiraɓe meɗen Mauritanie ɓe mbiyata ko kamɓene e Mauritanie kono e aduna fof ɗum noon mboroso holla en caggal ndiyam jippotoɗom ɗam Moussa Niang wona ndiyam jaam gawri heewa ñebbe heewa patas heewa Moussa Niang bisimilla ma ko noon tigi ndiyam so yuppima gawri heewat patas heewat ne won noon ko Allah tagma haali ne wono ndiyam nam so yuppima Aissata Ndiaye so ari maayo ngo ma il ha nabboy dow galleji so maayo ngo ne rutto ko hen ganda wiye maayo soori maayo ngo ne rutto nena ɓeewa sen ɓeewa ko nden tigi woni ko lore rew faara o Aissata Ndiaye ko kalta ɗo ko hunde gandumi ko hunde mbanmi noon tigi ko hunde guurɗa ko hunde guurmi voilà ko noon tigi en calmini yeɓiyankoɓe Piindi TV tewateɓe nder e bowol leydi kala kamɓe kala on aadi mo kuftidindene mabɓe en ñaaguimiɓe Allah moƴƴere e ñaganama Allah moƴƴere to ɓe mbawi wonde Aissata Ndiaye yo jaam e kisal wone mabɓe mbi ɗi duujuji ɗi duwiɗa yo jomiraɗo subahanahu wa taala jaɓan en ɗiƴa barke Cheikhul Hadim amin hoɗɓe dande maayo fof calminama juurama wonɓe dande maayo fof gude nawel hadde mankani nawel ha wonde walla umoro gila dagana gila diwan mon ganda ko wonɓe hen min mbaɗani dane ma par ce que min komi dane maki à cheval entre le jeeri et le dane ma noon tigui Moussa Niang ko ɓuuri tengtude hande ko noon tigui ɓen ɓe ganduɗa ndentiɗo hanki to city Centre City Business mo VDN ene wayno ko ganduɗa ko lundiɓe leydi Sénégal feccere mabɓe ndenti toon gam fewjande Macky Coumba Thimbo walla mbiyen gam wadde front contre Macky Sall noon tigui coalition darnama hanki voilà yidde dañde ganduɗa kay koɓe nawe ɗiɗon sumgoji paaɗi woni local woni présidentiel woni législatif noon tigui Moussa Niang aɗa andi waddude junggo e fandu ne waɗi fayida jeyde quotidien udditidama ko noon tigui kala ko renti huule itine gueɗe Allah ene wayno Aissata Ndiaye no mbiɗa ni quotidien le quotidien ko nden tigui uddi damal e oɗo subaka udditi damal e oɗo subaka aljuma tati lewru septembre ɓe mbi ko lancement de la coalition Yewwi Askan Wi front contre Macky Sall ene wayno noon coalition mo Ousmane Sonko Halifa Sall e woɗɓe taw kay ko terde e landaji dawrugol ɓe ganduɗa lundiɓe leydi Sénégal kañum teni ndenti hen Bougane Gueye Dany waɗi signé oɗon charte ene yaade mabɓe CRD jotna kañumen kala e nder Yewwi Askan Wi ɗum e hello jooɓo nder jeyde le quotidien jeyde enquête koloski ɓe mbi pacte de sang kañumen kala ganduɗa ko ciifodiri walla mbiyenno ko ƴiƴemeje tigui ciifodiri kono kay e dow gonga wonde Mali Gakou en Aïda Mbodj Seck Bamba Dieye en ganduɗa ko Déthié Fall ɓeɗon kala ganduɗa tigui ndenti hanki gam de waddude junggo e fandu yadude sumgoji local kam e législatif ko charte ɓe mbaddi signé fof de ganduɗa ko harde ko wotere kaɓoɗen Macky Sall guitten Macky Sall ɗum de woni ganduɗa ko anni e mabɓe ɗumen tawi nder hello tata wonden jeyde ganduɗa ko enquête non tigui Moussa Niang ko way noon ɓooyi yiyede ay vox populi ko noon tigui vox populi wi ko lundiɓe leydi Sénégal nene mbaɗi haɓɓere junggo e fandu gam ittude Macky Sall junggo e fandu gam haɓade Benno ene wayno ɓe mbi ko la machine qui va basculer Benno des locales à la présidentielle des 20 signataires koɓe tulniɓe nogas taw koy ko andaɓe tigui ɗo e nder leydi Sénégal kañum e dembadde junggo e fandu ko ɓeɗo Ousmane Sonko kono Bougane Gueye Dany kongi mumma ina tawe nder ndeɗon jeyde o holko tagui o sifodiri e ɓeɗon ganduɗa tigui oɗon charte holko tagui o jeeya oɗon coalition ɗum ne tawe nder ndeɗo jeyde vox populi caggal kanna ene tawe natal le pape de soppi o wiyete ko maître Abdoulaye Wade ɓe mbi ko Wade sort de sa torpeur jeyde l'observateur wi ko le vin mousse de l'opposition ɓeɗon ɓe kala ganduɗa tigui ganduɗa ko sifodiri ɓeɗon coalition Askan Wi Yewwi Askan Wi ene wayno noon koɓe tolniɓe yimɓe nogas ɓe mbi ko 10 points toɓɓe nogas Aissata Ndiaye tawetede tigui e nder oɗon sarta kono kay ko alaji ɗiɗon sumgoji local législative comme présidentielle au surplus Pape Sarr CG LD Debout cette coalition révèle d'une opération clandestine opaque ɗin ko kongi makko caggal kan ɓe garti e ganduɗa kay koɗon troisiéme vague mo ganduɗa tigui Aissata Ndiaye dowma jabama ene wayno janenkoɓe l'observateur mbi ko la troisiéme vague est derrière nous on walla mbiyen nden wempe jeere tatoɓere
en keɓi folde ɗum nene caggal men ɗum ne tawe nder nde ɗon jeyde Youssouma Jiguen saña troisiéme vague kay ko wirti fof yo yaatan yo yaatan sabo ala fo mo woɓɓi fewani liɓi yimɓe fof liɓi tout les échos wi ko yeewi askan wi installé dans la douleur et la suspicion en wayno koye nder caɗele mawɗe o woni ko ganduɗa ti ɓen gummini oɗon coalition mo gonda tigui ɓe darni ɗum hanki to VDN ɓe tawi ne ganduɗa ko alhaali CRD e jotnat ɗiɗon landa tigui tawateɗe hen kono kay ya Pastef mo Ousmane Sonko Bougane Gueye Dany e foof de ganduɗa ko natte mabɓe wonde ko ardina e oɗo subaka nde ɗon jayde les échos caggal kani noon ɓeɓe koye caɗele sukara Aissata Ndiaye Kafe Mbayri Safde Abdoulaye Daouda Diallo Dema la campagne sucrière sénégalaise ɓe mbi ko fenni ganduɗa ti nduɗon gollorɗo campagne sucrière sénégalaise joni ganduɗa ti ene tawe to Richard Toll o wi ko so tawi ganduɗa ɓe mbaɗi importé sukara ɓe gaddi ɗum ɗo e nder leydi ndi so tawi alhaali o ko tawi alhaali o ko sohludeɓe sukara e wiide Abdoulaye Daouda Diallo o wi production locale o yonani gam kay ɓe keɓa ɗo sukara moɓe jiiɗi o wi ko gonga campagne sucrière sénégalaise ene gollani ken toon ujunnaje jeeɗiɗi innamayde Aissata Ndiaye o wi mais caggal ɗum ɗon ɓesgu Sénégal ken 17 millions wadde mbiyen so tawi noon ganduɗa kadi Sénégal ko bonni campagne sucrière Sénégal wawa safnude e wiide Abdoulaye Daouda Diallo ɗum woni ko tawte nder en tout cas Moussa Nia a sukara ham manki Moussa Nia so yi ha barade wotere capannayyi sukara waɗe hen pour safa te sukara beyk Moussa Nia ganda kon caɗele ne woodi caɗele nanɗo ɗeɗon caɗele yo goppita hakkille ay yimɓe ƴoƴani haɓe manki ƴoƴde no fewi alan ko hollum hanki nde Aliou Sitoé Diatta haɓere tubaɓe nde alan ko wi o wi remplation de sucre à la place du miel place du sucre le miel yo yimɓe kutor ñumri ne nanɗo e marché nden ko tawata ka yi jumri kono cikkata ko wone marché ko fof ko jumri Moussa Nia jayde le soleil en tawi hen natal on gorko mo Boké Diallude Abdoulaye Daouda Diallo wondude on ganduɗa ko jagorɗo commerce leydi Sénégal o wiyete ko Aminta Assome Diatta ene woni noon ɓe mbi ko Abdoulaye Daouda Diallo sur le prélèvement de la conformité fiscale o il ne s'agit pas d'une nouvelle imposition mais de mesures incitatives wona ganduɗa ko pelliteɗe ɓe mbala ɓe ƴetti ɗum kono kay ko hunde nde ganduɗa jojji e nder windere kala ɗum woni ko tawte nder jani le soleil caggal kan Aissata Ndiaye consommation diwlin walla mbiyenna nebam ene wayno noon sona kosa habri wonde de ganduɗa ko on ɗan noon nebam guerte ma artu walla mbiyen ma wattu waɗe raffiné ɗo e nder leydi Sénégal sen o ɓe ganduɗa tigui enen jeeya walla mbasa haalde sen ganduɗa ko facturation de l'eau facture aji mumen ganduɗa tigui ɓe kolliti e ene wayno sen explique le processus et rejette toute hausse ene wayno noon alhaali ganduɗa ko ƴellitgol ɗiɗon facture aji ɓe garti hen no hannirtin kono kay ɓen mbi ko wona gonga facture aji ƴellitaki ɗum ene tawi nder jayne guendirde jeyne las rewi en a waɗani commandé las oɗo subaka ari e ganduɗa ko natal heeɓi facture mum ene anda ko woni hen ko ndiyam courant las ari e natal on gorko mum Boké Dialluɓe ɓi ko hausse des prix des denrées de première nécessité ganduɗa ko ɗum ɓuuri ko ɓuuri sohlede nder galleji kono nebam sukara e maaro ene wonde ko kañum woni ko ƴelliti ɓe mbi ko l'état freine l'inflation ene woni noon ala haali ganduɗa kay ko juɓɓingol walla mbiyen ala haali ƴellirgol ɗiɗon prix kala woni ko ganduɗa ko on jagorɗo ganduɗa ko budget leydi Sénégal kam e finance arti no hannini ɓe mbi ko Abdoulaye Daouda Diallo o wi ko le chef de l'état a décidé d'épargner les ménages ganduɗa tigui ɓeɗon ɓe ganduɗa tawateɓe nder galleji ene wayno noon jurumo hoɗe ndi faade mumen kan hela tataw nden jeyde las caggal kan ɓe mbi ko l'opposition lance Yewwi Askan Wi libération oɗo subaka ganduɗa ko ari koye natalla ɓen ɓe ganduɗa ko jiiɗi ɗo wasɓe pitale mumen e oɗon accident bannuɗo to Fatick ene wayno noon yogue mabɓe ganduɗa koye wonnoɓe oɗon bisa gummiri ko to Sédhiou ene wayno ɓe mbi ko Sédhiou enterre ses morts dans la douleur koye nder ganduɗa tigui gonɗam jurumo koye nder ganduɗa koye ñalowmo kulɓiniɗo koye ñalowmo jurminiɗo sanne ene wayno koye ñande hen hanki Sédhiou naɓe mbiri ganduɗa ko ɓen may mumen Pape John Goré Ibrahima Keita Assane Kouro Gueya Lamine Dramé Seydi Ba Kambaya ɓeɗon no ganduɗa tigui wasɓe pittare mumen oɗon accident e ganduɗa ko cuuti walla mbiyenna ɓen jeeyaɓe mabɓe walla mbiyen leƴƴi mabɓe suɗɓe kongue mabɓe ɓe mbi ko un choc entre un camion et un particulier a encore fait 2 morts hier à l'axe Thiès Mont-Rolland Aissata Ndiaye ha joni ɗiƴam ene jokki nder tali leydi Sénégal ɗum de woni ko tawa toon hakkude Thiès e Mont-Rolland ko taxi ganduɗa kay ko nawtodir toon e particulier camion kañum nawtodir toon e particulier ɗiɗo mbasen pittale mumen camion ngaji nene dow taliji
nene dow tali jay goto wawa haalde walla min hay goto wawa haalde no woni jeyde stade uddata dama stade ene tala on gorko mo Bambali le dossard 10 des Reds kono le dossard 10 de l'équipe nationale du Sénégal ɓe mbi ko la sadio dépendance du Sénégal caggal potite tati leydi Sénégal sakke ɗe ne wayno kanje tati ɗe foof e sen jeeya Sadio Mané heeɓi loggude majje kono kay natal Idi Gana Gueye tawi patron ɗum ne tawi nder ndeɗon jayde ɓe mbi ko mondial 2022 entre Namibie et Congo Sénégal seul en tête du groupe H ene wayno ko enen gardi oɗo saaha ko adi eɗen jatto to Brazzaville ɗum wonata ko ñalawma dimanche ko nden de Sénégal huccodirta e on équipe mo Congo ngam kaye alhaali oɗon ganduɗa ko éliminatoire mondial 2022 caggal kan afro basket demi-finale l'accent des offensifs ce samedi à 7 c'est leydi men Sénégal huccodirte Côte d'Ivoire ay sen jeey hanki mi yi commentaire goto ɓe mbi ko kalko si alandi ɗo big soccer fuɗɗi siwne tan leydi men arti ene ñaaga hay goto yeeɓa andi Moussa Niang Sénégal so match maɓe ñande no match maɓe Japon no match Sénégal Togo aɗa andi ɓe gagnima kono noon ko match mo ganduɗa ine erreur uji kewɗi jiyama hen déchet technique vraiment kewɗi yiyama hen ay sen jeeya wona ferat konngol ma football o yooɗani football o yooɗani non yoɗani football o yo hay min mo anda football mbeɗa andi football mo ɓo yoɗani ɗum tagui mbimami ene heewi erreur aji yoɓe ƴewtindo ɗum ɓe yo sise wattu hen hakkille hay so woni mo ganduɗa no welani haaldude ɗum noon en batta tan sona faade e banggal men gongal ɗum noon woni yete banggal fait divers walla mbiyen gueɗe rendo hande noon mataw en puɗɗoto tan e ko ganduɗa mataw ina wawi wiyede ko banggal dawrugol Moussa Niang saabu yete toon to Sinthiou Bamamɓe wonko ganduɗa yete kewi toon koɓe saliɓe mataw tottede certificat de résidence uji mabɓe ɗum ɗon noon e konngudi mabɓe koɓe salaɓe tottude ɗum Allah noon andi holko saabi ɓe tottaka ɗiɗon certificat de résidence uji ganduɗa yete ine adda Moussa Niang saabu certificat de résidence sa yiiɗi waylude to goɗɗa ko kañum cohluɗa sa yiiɗi wadde inscrire e liste uji électoral ɗi aɗa sohli ɗum ha joni kañumne wadde noon koko ganduɗa ine wawi ɗum tagui mbimami koye banggue dawrugol gareten koko ganduɗa noon min woni maire élection fanima so tawi mi jaɓani hokkirde ɓesgam certificat de résidence tan ko holko moftumi less walla mbiyen holko ganduɗa mboɗo jogɗi ɗum e par rapport ganduɗa e population quoi alande gueɗel gotol ne woodi so tawi ganduɗa ko hande maire gollinoɗo maire gollaninoɗo commune mum maire mo ganduɗa waɗino kala budget fecci ɗum e nder commune o gollima haalaɓe ceer so tawi hande ganduɗa ko certificat de résidence jonti kulata hakkude hay goto Allah ko alamu est ce que ɓe jogui kayitaji Allah ko alamu quoi c'est vrai mo jaahay commune forani hokkede certificat de résidence ɗum noon mais so tawi ɓesgu foof ummima ganduɗa tigui ari ene yiiɗi hebde certificat de résidence deɓe ganduɗa ko jaakoye nder wuuro Allah ndi fodde ganduɗa ko tettere min mi jeeyi nder wuuro caloɗon hokkudemi certificat de résidence saabu fermal ɗum wonno haare nde tewto Sinthiou Bamamɓe donc ko hakkude mabɓe ganduɗa ko oɗon population e oɗon maire mabɓe Amel Talla ça fait du bruit ganduɗa kadi ko waɗi écho ganduɗa ko dadiɓe jippinoma toon gaz lacrymogène e foof sen jeeyi mani gartan en bandiraɓe mataw ni jarano ɗum en mbawno yewtide koye mabɓe tan noɓe joyindir saabu certificat de résidence jarani ɗum saabu sa tottiɓe ko kamɓe jeeyi soɓe tottakane ko kamɓe jeeyi so tawi tan ko toon ɓe koɗi ɗum noon Moussa Niang kaliten koko ganduɗa yete hande ɗo joni koye nguleki wona Dakar tan e Sénégal foof oɗo saaha nani woni nguleki ɗo joni noon wonɓe ganduɗa kamɓene saaha ni yimɓeɓe ene yejji taɓe woni fewdoɓe frigo ji ɗi ɗum saabi yete mo ganduɗa kanko woni caméraman meɗen yehani amen ha eɓe ɓe ganduɗa ko kamɓe goni fewdoɓe ɗiɗon frigo ji woni Mansour Sow o yeehe mabɓe yewtide mabɓe gam tan yete e holno liggey mabɓe yaari kono kadi oɗo saaha mo ganduɗa ko nguleki wona holno ɓe mbaddata e ɗum ko ganduɗa kañum woni frigo ji bonoji ɗi ɗum noon en mbatta sona hettade hen mataw ele ko Samba Ndiaye de somi jumani Samba Ndiaye ngal ɗo meccal mi naati hen guila 1996 meccal ngal ɗo ne nafi kam no feewi ko meccal frigoris mbaɗami client jam ne ngara e kala e saaha ngam feenude frigo ji mumen sahaji noon mi daña caɗele seeɗa kono ko ɓurmi hen hewde dañde
vraiment ko réussite total mbeɗa yetti Allah no feewi sabu mbeɗa mi jogii heen ɓesgam mbeɗa mi jogii heen joom suudam e waa galle amen kono noon meccal ngal ɗo ne waɗi compliqué no feewi sahaaji peena frigo njaha haa nder taw frigo ko penɗa ko a yiyata heen résultat walla sahaaji peena frigo kadi njaha haa nder taw frigo o kañum e hoore mum addanma caɗeele sabu sahaaju client ara addanma frigo mum wima koko boni taw sa ƴeewi moteur o nder ko ndiyam tawata heen te moteur so ƴetti ndiyam tan a wawata ɗum fewnudde so wona tega heen goɗɗo kono noon amin jetti Allah no feewi ngal ɗo meccal ene walli amin no feewi sahaaju noon client ji ɗi gaddana hoore mumen frigo ji mumen sahaaju minen déplace to min jaha kono komin déplace to ko ɓuri heewde so tawi kadi amin paaɗi no feewi min ƴettat frigo ji ɗi min tega ɗum e junngo momin kooli jomen saretaji nawnaɓe ha toon min jaada e mumen somin jettimo min mbaɗanaɓe installation somin paari ɓe jooɓa min haalis amin min jaaha amin jetti Allah no feewi min mbawa jooɗade kono noon amin mbaɗa taba e saaha foof kono alhamdulillah yettore wodani Allah saabu amin jetti hen Allah no feewi kala komin cohli amin mbaɗana ɗum koye amin taw min jahani hay goto noon tigui Mansour Sow alias Thiatal jarama e ɗum ko ganduɗa addani amen aɗa andi Moussa Nia so ngoleki ari frigo ji kewɗi ina heewi dañɗe caɗele ɗum ɗon yette minen wonɓe e galle ɓe min guuri ɗum min tan hecci hanki ko jobmi hen ko noon Moussa Nia série mbeɗa andi tan fewnoɓe frigo ji kam aɓe jogui kalis ko noon tigui so mbeɗa andi ko boni e frigo o hewani Moussa Nia e ko nanggumi ko ayide ko aɗani min mi anda ko nanggumi ko kono noon ko yoɓa ko serat gam tan ɓe daro ɓe gara ɓe pewdanma frigo ma kono ɗum foof ko yettere Allah saabu hewɓe hande sa noddi ɗumen mbaɗa déplacé wu gara hay galle ma jooɗo pewdanma frigo ma ɓe frigo ji mo ɓe ƴettete pawe charrette haji nawe e frigoriste o yiilo matériel poɗɗo wonde heno e foof fewndita ɗum Moussa Nia kamɓene vraiment ko ɓe ganduɗa yete ko jambareɓe ko ɗon tigui alani frigo ko hunde ganduɗa jeeyam hande ko indispensable walla mbiyen jeeyam hankkadi ne gurnam vraiment donc nak fewnoɓe ene mbiya yooɓe kadi ɗiɗen prix ji kono kadi gaz alani holno wuɗirta gaz o wawa ummade walla mbiyen wawa hokkudemo no wawi waɗi congelé e gueɗe mbaɗe noon donc ko hunde nde ganduɗa kadi fewnoɓe ene mbiya chapeau o quoi franchement noon tigui Moussa Nia te kadi wonko ganduɗa kadi ne waɗi fayida ma haala e frigo ji joni Moussa Nia hande aɗa andi so haalama saaha wiye courant ji ɗi so ceeri frigo ji ɗi kuɓɓat naggam Moussa Nia hande frigo fewdama ha yettima ɗo ganduɗa so yeehi ha ko woni hen ko waɗi congelé frigo o ñifata hoore muɗum anani ha yaaha kadi ha sohla huɓɓude kadi huɓɓa kadi hoore muɗum aɗani yimɓeɓe gummotono walla mbiya frigo o ñalawma tan kuɓɓanmi mi huɓɓata jamma tan kuɓɓanmi mi huɓɓata ñalawma ko frigo ji ganduɗa hande fewditama ganda technologie waɗi avancé no feewi kanji ñifata koye mumen soɓe jettima ɗon kono kadi kamɓe kadi kuɓɓata koye mabɓe kadi soɓe jettima ɗo ganduɗa ɓe poti huɓɓude koye mabɓe ɗum foof koye technologie jeeya tawde koye frigo ji kalten en mbawa wasde haalde ko way noon ɗum noon Moussa Nia en guddata tawa en jarnani waɗoɓe aimé e waɗoɓe commenté saaha foof ɗum ko ganda kañum woni roɓɓindu jayndeli mabɓe ko wiide on tan jokke wadde commenté jokke wadde aimé saabu ɗum ɗon ina jeeya ko waɗi fayida e ko ɓeydata e ko nawata yeeso émission moɗon oɗo mo ganda saaha foof ko hen gonoton ina heewi yede noon ko worɓe tan hokkete dédicace wona haydara ko ɓuuri hen hewde ko worɓe ɓe mbatta commenté minen min nokkata tan koye ɓe ganduɗa ko ɗon windete ko ɗon tan min ƴettata indeli somin dawi ɗon inde debbo min ƴettat somin tawi ɗon inde gorko min ƴettat mbaddete hen noon to koɗɗon ɗo beele goto fof wawa yitade hen hoore muɗum hande ko Alpha Silla Kadja Lam e Habsatou Ba omo ganduɗa kanko woni Aissata Dia kamɓe fof aɓene jarne Issa Diallo ko toon to France omo ganduɗa woni Moussa Diallo
mbeɗe waɗora mbeɗe salminora ni mawnam gorko ne Moussa Diallo ni woni ɗo ɗo ganduɗa woni Podor kankone ko frigoriste salmindemo no feewi Youssouf Mbo e o mo ganduɗa woni Fatimata Sow on calminama on juurama min ko ɗiɗo waɗanmi particulier woni o mo ganduɗa wiye Ceerno Ly o wiyata ko o waɗat commenté 2-3 fois o wiya yimɓe yo mbaɗ commenté yo mbaɗ partagé yo mbaɗ abonné effectivement donc on le salue au passage kono kadi yumma Piindi yummon Piindi TV ene joni ñonta France wiide ko nene men lelɗo si non tigi ndeysan yejjitaki o yejjitaka e laal gotol wadde ko totude on aadi altini so Allahu lamdo jaaɓi bani mon debbo Aissata Ndiaye wonnoni wonduno e banum gorko bamum Moussa Niang heɗano ene banggal caméra o ko Mansour Sow alias Diat jarnude mo no feewi liggey mo ganduɗa amoni adda ɗum amoni waɗa ɗum e ro ɓindu o jaaye ndeeli meɗen ha saaha goɗɗo so Allahu lamdo jaaɓi juma mubarak